jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela eɗen jiiɗi artude ɗo seeɗa e gurdam Ceerno Souleymaani Baal tawi koye deftere mawɗo men njaay sayduu wiyetende jubbande e taarih Fuutatoro tawi e ngal ɗo damal almamagal darde e lefol darde Ceerno Souleymaani Baal e seernaɓe Fuuta miijo yo Fuuta ɓoore kalifani ndi wonni ndi adi feñje koto tudal Pire Sagnacour e nder diwan Kayor Sénégal addi miijo ngo ko Ceerno Souleymaani Baal holi gonɗo gorko ko adi fof mi wiye Ceerno Souleymaani Baal bammum wiyete ko Racine to banggue bammakko ko kanko woni Souleymane Racine Samba Boucar Ibrahima Ñokoro Ibrahima Muusa Souleymane yummakko wiyete ko Maymuna to banggue yummako kadi wiya ko Souleymane Maymuna yumma Dieng Lamine Birane Abdallah Souleymane Baal jibina ko heddi hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas caggal jibinede Annabi Isa o jibina koye nder diwan law e wuro ɗo wiyete Boode Ceerno Souleymaani Baal ko baalu haso kadi ko cangol ngol yuppate maayi koye diwan Podor won waɗɓe kadi ha hande wonde haso ko wendu ndu woni koye diwan Guédé walla diwan Mboyo Waalo ina gasa tawa baalɓe Boode e gollere babaɓe haayeɓe Cilon ma mbiyen baalɓe Maw ko ɗon jalti nder ɗaɓɓere gandal Souleymaani Baal yeehi to Fuuta Jalon o jangi e Ceerno Moodi Mouhammadou on wattidimo kañumne e Ceerno mum Cabatou to diwan Mel e nder leydi Mauritanie e dumunna mo woni e oɗo nokku saha fof komo yiya sagataɓe rewɓe worɓe ina gadde tawi ina tonga walla ceefe jawdi ina cogge ina gadde tawi wona e sagoji jomiraɓe mumen ɗum ene jeeya ko hamnimo ha jarnimo ummade e nokku he gam fatude dulal Pire Sagnacour koye Pire Sagnacour miijo rimdinde Fuuta o aranimo ɗum woni ittude ɓoggol kalifani safalɓe e daade Fuutankoɓe ittude teddedi lefol satigueɓe e dow Fuutankoɓe nden miijo ngo ɓendi o hollitingo suhaaɓe Fuutankoɓe jangannoɓe toon e on saaha ina e ɓen ɗon ɓeɗo sernaɓe Abdoul Gadir Kane ina jeeya ko Billo Diawɓe Alpha Amar Seydi Yero Bousso ina jeeya Hoore Fonti Ceerno Bayla Perejo ene jeeya Hawre Ceerno Hamiidu ene jeeya Soringo Ceerno Abdourahmani Sall ene jeeya Janjoli ko kanko wiyeteno Abdourahmani tenanta jangoɓe aduna nden waccore ko nde fuɗɗoto jangude nde fama muyo ina hittuno ha ko foti ala kono ɗum foof e wadde noon omo laaɓireedu kawji omo yarliti o watti subaka foof e Allah tenonoyde almuɓe ɓe wondi ɓe ko jeynori so ene janga caggal ɗum Allah uddiri hakkillo o dañi gandal payudingal ina jeeya hen Abdoul Karimou Diawanɗo ina jeeya Seeno Palel Ceerno Molle ina jeeya Cilon Ceerno Racine ina jeeya kañumne Cilon Elimane Rindiaw to Rindiaw Beeli Mooti ni woni ɓe kawri e feere ɓe nanodiri ɓe gummi to ɓe gonnoto ɓe garti e leydi mabɓe Fuuta nden ɓe garti ɓe tawi kadi ko ɓuri bagal ina yani e woyndu ɓe tawi ɓiɓɓe Fuutankoɓe ina come ina jolne laaɗe ina taccine maaje ina jeeyoyo to leyɗele goɗɗe ɓe ɓeydi jiiɓade ɓe ɓeydi kadi heñade gam yidde dartinde ɗe gueɗe cewɗe mbaɗeteɗe e dow Fuutankoɓe ni woni ɓe noddi batu keñorangu kamɓe haaldunoɓe haala ka to Pire Sagnacour
ɓe jooɗi koye hoore fonde e galle Alpha Amar Seydi Yero Bousso e hitande 1968. adan wonno guinol golle maɓɓe ko toɓɓe 2 ɗe kalnoɗen dowɗe. joni ɓe danci tumnorgal ngal toɓɓe 3. ɗum woni habde kalifande safalɓe, ittude lefol deniyankoɓe, tartinde jeeygu ɓiɓɓe fuutankoɓe. ni woni ɓe gummi ɓuuɓi ɓe dari e nangue. ɗum woni ɓe goppi haala ɓe payi e gollal. nden ɓe pusi batu maɓɓe hoore fonde ɓe garti goto e maɓɓe fof huɓɓi duɗal e galle bammum woni jangguinde Qur'an. mi famna bandiraɓe kadi ko ndeɗo haralde adande duɗal Pire Sagnacour addi laabi jangguiyankoji Qur'ana kutorteɗi ha hande e nder reedu Fuutatoro. ɗum woni ɗa koyngal ha tongu sa siñiji e ko nandi hen. Souleymane Baal noon kañum ala ɗo udditi duɗal. o naati koye Fuuta, omo waajo, omo tinda, omo urba beele fuutankoɓe ina mboore kalifandi safalɓe. ko noon o woniri o ñallinta o wallinta haw areeri jaw beeli moodi. addunomo ɗon ko disnodirde elimandiri jaw e sarde miijo moko ngo. ko ɗon o hawriti e safalɓe nulanoɓe yo ngar sirmirade muudo hormo. nden Souleymane Baal hawriti e ɗum ɗo koɓe jinno momtude ɗon ɗo rinjaw ɗo o waddi e nulaɗo wulaɗo Hassan en o wari mawɗo mumen. safalɓe heddinoɓe dandiri koye mumen koyɗe mumen. kono Souleymane Baal ko waɗi. nden o waɗi ngal ɗo gollal o rutti kadi e fuutankoɓe o wi ɗumen yo ƴeftu kaɓirɗe cabbo saabu omo jottiri safalɓe ko jogorɓe e yande mumen. no miijoruno ni kanko Souleymane Baal miijo ngo buntani, kono kadi safalɓe ɓe bettani ɓe. hara nde duumima duuɓi 7 ha 8. kanko Souleymane Baal ko heno heddi e hitande 1975 e jangu bannogu ɗon e nder kolngal waalo jingue jeeri. kolngal ngal wiyete ko furi. o wubba ɗon e jingue e nokku ɗo wiyete jeeriyel Tumbere. jeeriyel Tumbere wonande bandiraɓe ɓe ganda nokku o ko jeeri ma mbiyen ko duunde jeeri lombinde e nder kolngal waalo ngal mbiɗen foringal. wiwteni duunde ndi ko hedde kilométre goto jaajeni mayri ina fota wonde 300 ha 400 métre. fuɗata e mayri kayre duunde nde kayre foof e lombade e hakkude waalo ko ɓuuɗi gadoradi e jeeri seeno, tuppere e hebbere, murtode e cilude e nammade. ko kan gonka rokkinde inde mayre nde. adan wonno ko kettel jeeri tumbingel e nder waalo. caggal mum raɓɓiɗinoɓe en dotti e jeeriyel Tumbere. mi heɓino wiide ko adi ko ɗon ɓokki Samba Gela Jeegi ki wonno, ki wonirno ko banggue hirnangue. hakkude makki e yanade Ceerno Souleymaani Baal nde ko heddetaɓe 60. ko kanki juulata e yanade Ceerno Souleymaani Baal nde. e nder nden haare mayɓe keewi sanne to kala banggue ha tengti noon e commissaire naɓe Fuuta ngu. Ceerno Souleymaani Baal gardinoɗo commissaire naɓe ngu yandi e hewɓe ñande hen. ene jeeya ɓurɓe teskinde hen ɓeɗo: Tafsiru Aamadu Samba ene jeeya Diaba, Malik Siwa ene jeeya Pete, Ganne walla Gunne ene jeeya Juude Jaaɓe. ko adi nde o mayata kanko Souleymane Baal tawi o ɗaccino ɓatake walla konngol. e nder hen o wino so yiyaka janggo yoɓe gardin Abdoul, kono serdani. e on saaha noon Abdoul en ko ɗiɗo e nder kono sernaɓe Fuuta: Abdoul Gadir Kane mo Kobbillo Diawɓe e Abdoul Karimou Diawanɗo ene yette Daf ene jeeya to Seeno Palel. caggal Souleymane Baal wolde jeytare jokki hakkude hormo foola. non rokkuɓe miijo kadi wonde muudo horma haɓanoma tan haɓanama e nokkuji kewɗi e nder Fuutatoro ko jiidani e wolde wannode e rinjawde.
caggal kadi ngun polgu sernaɓe fuu jabani ko libde lefol satigueɓe hay sinno e mayirɗe temadande 17 ndini sorime ko ɓuuri hewde fuutankoɓe sernaɓe dañino caɗele mawɗe libde ngol ɗo lefol ɓe nangodiri koyno wona laabi 3 satigueɓe ɓe ene poolaɓe koye wolde mabɓe nayɓere caggal nde ɓe ceerni satigueɓe ɓe e dabiji mumen seɗɗe ɓe dañi siinude yidde mabɓe kamɓe sernaɓe ɓe ni woni hitandu ujunere temedde 7,jeeɗiɗi ɓe pusi laamu satigi cakkitiɗo hono Boubacar Fatimata ɓe compi lefol almameɓe pawigol sariyaji mum e dow Qur'ana e dow hadis eyyi ceerno men Cheikh Moussa Camara yurmede Allah wone makko kanko ne wonko haali e Ceerno Souleymaane Baal e nder deftere makko wiitende Zuhur al-Basati o andinen noon wonde Ceerno Souleymaane Baal o wi jeeya koye waɗaɓe ko leñol walla ko hinde walla ko suudu hewndu cuuɗi walla pecce ene jeeya e majji noon cuuɗi mabɓe ɗi jasarnaɓe e tasarnaɓe e torjanaɓe bulkolnaɓe hontorɓe dekolnaɓe kawelnaɓe jalbanaɓe jakirinaɓe e bakkarnaɓe ɓeɗo fof koye waɗaɓe Ceerno Souleymaane Baal noon ɓuri ɓadade ko bakkarnaɓe ɓe to banggue jiidigal o ummi koye Bocar Brahim on ko bamum Samba Boucar on ko bamum Racine Samba ko kañum woni bamum Ceerno Souleymaane Baal nder gandini wiyete ko Souleymane Racine Boucar Birahim ina joguino miñum ina wiyeteno Ousmane Birahim on sincoyino masina gam hoddude e fittoɓe hodnoɓe toon ɓe jetteteno ko bari woni sankare e mabɓe ina wawi kadi tawi iwde ndi ko masina yimɓe Ceerno Souleymaane Baal jehino toon Ousmane Birahim jangguino toon gande towɗe haw woni hen gando mawɗo kanko woni bamum Boubou Ousmane bamum Hammadi Boubou on woni Hammadi Lobbo Aïs bamum Lobbo bamum Amadou Seykou bamum Amadou mo Seykou Mar Warno to Masina wonɗo wino kadi Ceerno Souleymaane Baal iwde mum koye urulɓe Mbantu o ummi mabɓe o feri gam yaade boode o wiyeteno toon ko Ceerno Hasso iwde Hasso koye Mauritanie itta koye Hassay ko noon safalɓe mbiyanno Ceerno Souleymaane Baal ko ba yetteteno o wayli yettode nde wonti Baal so tawi Ceerno Souleymaane Baal yettama ba firti koye urulɓe o jeeya saabu yettode bande ɓuuri hewde koye mabɓe wonɗo wiya kadi ɓe mbayli yettode nde wonti bari e to fulɓe Masina tagno yettode Ceerno Souleymaane Baal wonnode ba firti komo jiiduno e urulɓe saabu ba ɓuuri hewde e mabɓe non ɗo hollita kadi omo yetteteno bari firti e fulɓe Masina ko sankare Ceerno Souleymaane Baal ko ɓi Racine on ko ɓi Samba on ko ɓi Boucar on ko ɓi Ibrahim Samba Boucar ina joguino miñum ina wiye Habib Boucar Samba Boucar kañum woni bamum Ceerno Souleymaane Racine Baal Ceerno Souleymaane ina joguino miñum walla mawnum ina wiyeteno Yero Samba bamum Paati Yero e Malik Yero Paati Yero wonno bamum Siley Paate bamum Isma Siley bamum Baydi Paalel gonnoɗo maw Malik Yero woni bamum Eliman Isma Malik bamum Kudejo on wonno cuddiɗo Abdoul Bocar Dundu mo Jowol e wiide Cheikh Moussa hande Ceerno Souleymaane Baal
jangoyino to leyɗele safalɓe to. On saha noon almuɓe makko somo yaha janganako jaaden makko somo arta kadi ɓe gartide makko. Ha waɗi saha goto noon eɓe garta e lawol mabɓe ɓe jippi e nokku goto ɗo wiyete Fori e sara boyli lamɗo caɓato goto biyetenoɗo Heeɓe. ɓe pofti e less ɗon. Ceerno Souleymaani Baal wi tawi yimɓe makko ɓe ne ɗumɗi, o wi yoɓe jah ɓe ñaago cafaro yo hokkuɓe ndiyam, so on salima yoɓe mbi yo yeyɓe ndiyam ɗam, so ɓe calima ɗum fof yoɓe piiɓe ɓe kefta ndiyam ɗam, ɓe keftir doole. ɓen gari ñaagi cafaro o Allah yimɓe mum ɓe ndiyam ɓen cali ha yoori. ɓe ñaagi kadi yo ɓen jeeɓi ɓen cali. ɗon noon ɓe kocci cabbi maɓɓe ɓe piiɓe ɓe keftiri ndiyam ɗam e wawnere. nden ɓen poolama dogi paari to Heeɓa ɓe kalani ɗum. Heeɓa wi yimɓe mon ɓe onon kam kamɓe beele won koɓe jogiri walla? ɓe mbi kamɓe ala koɓe jogiri so wona cabbi. ni woni Heeɓa e yimɓe mum ɓe tinti to Ceerno Souleymaani Baal. ɓe ngari Heeɓa ndaari Ceerno Souleymaani Baal, o ndaarimo o wi ɗaccemo o firimo addato ko hen o ruttoro, ko hen o jogori warete. Cheikh Moussa wi Allah ƴeŋtini konngol Heeɓa ngol sibu Ceerno Souleymaani Baal koye ɗin karele tigi ruttoro e joomum. won haala gotka wi Ceerno Souleymaani Baal hen gotol arino e wuro woto wongo e Dande Maayo, ha tawi ɗon laana salan hono bato o ene jolni neɗɗo ene woni to nder to ene janga Qur'ana. Ceerno Souleymaani Baal namdimo kanko kam holko ɗum woni. on wi min komi ɗannornoɗo panomi ko Bakkel ko wuro wongo hedde Kayi, tawi lambi munen ko jaygankoɓe, ko kamɓe jaggimi jeeyimi e wawnere. ɓe jolnimi noon e bato o eɓe parnimi Ndar. Ceerno Souleymaani Baal wi joom bato en ɓe goppiremo kaɓɓiremo, o ko julɗo wadde woddimo. joom bato en ɓe jaabimo an ko kalta ko bolle puyɗe, minen min coorimo ko kalis amen laaɓo, aɗa wiya yomin goppumo. on saha Ceerno Souleymaani Baal ne jogino ɗon almudu mum goto ene wiye Ali Mariam ko gorko jambaro, gorko tiiɗo. kanko goto o haaɓi e mabɓe haw fooliɓe. ɓe ɓilti gorko jangannoɗo Qur'ana. Ceerno Souleymaani Baal wimo yo yah o hucca kala ɗo wela. gila on ñande suhaaɓe fuutankoɓe so tungi bowɗi mumen ɓe gonata ko yimde eɓe jima hen guelel o, eɓe mbiya so Allah e guelel Ali Mariam. guelel ko waccore nde min mbiyata kala neɗɗo biyeteɗo Ali. ko Allah noon ɓuuri andude. wiyama oɗo histoire o waɗi ko subala jaariguel sara boode tantaji, woni ko hirnangue huno ko hayre. e yimɓe jaariguel naɓe ko hen tigui Ali Mariam jeeya almudu Ceerno Souleymaani Baal o. so ɓe tungi bowɗi mabɓe ɗi ɓe gona yimde golle buuse Ali Mariam. yimɓe boode ƴogoyanno ko jaariguel so tawi wendu mabɓe walla cangol mabɓe hori. ko Allah noon ɓuuri andude. eyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ɗum noon ko jubbande Zuhour Al-Bassatine mo Cheikh Moussa. so Allah jaaɓi ma en jokkoy ɗo ha hande hakkude Ceerno Souleymaani Baal e jawɓe Jambo, hani ene Ceerno Souleymaani Baal mayri e ko nandi hen. noon Allah jarama, on jarama.